الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين bandiraɓe julɓe on calminama on jurama on mantama on donama on yagama e duwaw e oɗo jamanu hande ko 17 yawa walla 17 yawa ene hawre avril 10 nyande aljuma eɗen gandi aljuma ene ɗaɓɓa hen e julde al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam walla waktu fof jalon fof ene ɗaɓɓa e julde al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam ha tengte nyande aljuma eɗen ciftinde bandiraɓe julɓe Ka'b bin Ajaza daw are nela sallallahu alaihi wasallam ya rasulullah emin gandi no min calminirtuma holno min juldata nena bandam hedo wirdu al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam nelaade yube biye nelaado wi biye so nelaado wi biye an sa wadi ko nelaado wadi wi ko fiti ko nelaado rokkuma wirdu sohlaani godde rokkuma sa jange deftere walla baaran Usman Jammalina ba tindinima ada way wirdu dum kala jangindo ma dewal Allah ene sella kala jangindo ma dewal Allah ba tan ko haala ko ene selli ene sella nelaade wiibe biye Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سأجنجي أولو صلاة النبي الله منتما الله جنتما دو بني دو جنت داندو سا دومي ماي جولد المصطفى صلى الله عليه وسلم شيرا ان كوجا شيرا e suno non o wi sahabi sumi jiran Ubay ibn Ka'b bandiraɓe sehilaɓe ha joni koye darsu julde gonɗen walla darsu juulu gonɗen jomiraɗo subhanahu wa ta'ala o manti annabi Ismail o wadhkur fil kitabi Ismail innahu kana sadiqa alwa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakah wa kana 'inda rabbihi mardiya lisan oɗo annabi lisan annabi bi annabi aynam o wi oɗo annabi ko siddiq ko baɗo ko fodi kala ko fodi o waɗat sabu lundade ko fonno koye maale nafigagal ene waɗi maale tati so fodi watta ko fiiko so resnama jam fo so haaldama ƴetto wala hawla wala quwwata illa billah omo yamirtuno ɓesgu makko nonno Allah ne yiɗimo Allah ne welama omo yamirtuno ɓesgu makko e juulu ko ɗum ɗo jiɗɗen haalde ɓesguji ɗi yoɓe juul sen jiɗi galle waɗa barke tokara nena ummu juul tokara baba ummu juul tentina noon kalarana ha tampa ko noon Allah wi kanko wi wa'mur ahlaka bis salati wastabir alayha la nas'aluka rizqa nahnu narzuquka wal aqibatu lit taqwa o yamir ɓesgu ma e juulu tentin o yi arsuko onon Allah wi kañum defi ɗum kanko wi nahnu narzuqukum wa iyyakum ɗiɗi fof an ko Allah rokkata ma arziki e ɓiɓɓe ma Allah rokkata ɓe arziki e an ɗum no hoto hul wasde dañde arsuko ma ko Allah jogi omon rokka gila dawa dawi ha joni gasani bandiraɓe sehilaɓe nahnu narzuqukum wal aqibatu lit taqwa batana ko kullu Allah fo non malama bandiraɓe sehilaɓe enam to muwatta malik sumi jirani hadiso ne nela sallallahu alaihi wasallam omonde Bilal en e be danni o hadis be didi haalde dum sabu o himmino feewi be heewi namde dum e be jaha jamma ha hiiri be kampi nelaado wi Bilal renan min fajir ittata be tan e jamanu tan ko nange fudi Bilal ummi kam fo be gidde be bi Bilal nelaado Bilal yi an kam ko kewi Bilal wi ƴettude fittana mo ƴetti fittana mo Bilal bagge hirke mum wala ko nandi hen daani kam fu be daani nelaadi be odo nokku no gonden seydan nan don ngare ummo non de bo ummi caangol be gondo be jaabe goddoyi be juuli sunna fajiri caggal dum be juuli fajiri dum non jinno haalde hen dalilu mum sa wendori fajiri a juulat sunna o ha gayn de puda juuli fajiri holko mbadi be juuli sunna fajiri caggal dum be juuli fajiri dum non sa wendori wala yejjiti juulu tan atayani bakkar ala wodanani nelaadi win Allah wi wa aqimis salata li dhikri aynam juulu non ene foori bandiraɓe julɓe sendi juulɗo e kefer ko oppude juulu
on uppude juulu ha tengto jeddiɗo juulu mbi waɗɗaki on ko o yaltidina ha laaɓi sa juuli noon ɓernde ma weli toon beltoɗa ɗum waɗi yimɓe heɓne kewi namdade almuɓe walla ceerno ɓe ceerno je ne suis pas heureux walla ma je ne suis pas heureuse min mbiyama i an kam aɗa juula de temps en temps sa juulana ko nden juulata a wawa weltade aɗa sali yamirore allah yi woman arada an dhicri fa inna lahu maishatan danka on celiɗo jamiroje allah ha tengte juulu ɓernde makko haaɗa waktu makko watta baraji watta barke ɓandu makko watta barke waktu makko jawdi makko kanko fof o watta barke sabu waktu o rokkani waktu allah sa rokkani waktu allah a fewata directeur ma sa waɗani yamirode ma a fewata a weltotako kanko hoore makko o tikkanma ɗum noon nden haade allah tikkande en aqulu qawli hada wa astaghfiru li wa lakum fastaghfiruhu innahu ghafurur rahim